بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا ardiri wuro ngoni ina yodi ina feewi ina yodi bayde ko kala ko dewda lawol onon gondi enen gondi sa seli o yima artudo koni wala o hersara haalandema hulata haalandema dum deke so neddo hulani Allah hulata haalde gonga kanko non sifori o yi kanko non sifori jiddomo ko non yidirtamo mo ganjomo ko non kadi anyirtamo onon Allah siforim Allah jarama a jarama yo Allah junnu balde amin hokka cellal ngalami boyno ma jees julɓe ɓooya tampande julɓe kala nde ɓe kalde téléphone o yiyata mo tinnude gandade ko tampanta julɓe ko o wi mallam yahtamma bi umuril muslimi falaysa min noon de o wiyatamo kanko ceerno Abdoul eyyi ceerno Abdoul Allah jaaruni haqqille o tan haqqille o tan sa yi amo liggonoma ceerno Abdoul o ƴeewi de ko jinnaɗo ma ceerno Labbe sa yi amo liggonoma o liggani ko hoore makko so feeñani makko ma feeñ e ɓesgu makko ɗum de ko ɗum jiiɗane binde o yi ceerno Mouhamadoul Bakar ligganade jinnaɓe mo e sernaɓe o yi ko hen de neɗɗo daƴirta guiƴu men wallahi o yi ko haqqilantagal ngal tan o daɗiri yimɓe amo jaaɓi liggade enen jaɓani liggade ene arta e mabɓe non jarama jetti Allah jettiɓe ceerno Mouhamadou wi Allah jarama on jarama o yetti Allah on teddudi ade foti teddinde ɗum ade foti rokkudemo gueɗal ngal gueɗal kanko jibidina hen o yi so jibidinako so neɗɗo jibidinama e hunde Allah yanti hen o yi hen maydata o yi ɗum ɓe jettiri ɗum Allah amin jettanma ɗum Allah o yi ceerno Salik ko raɓɓiɗi tan ko miñiragel meɗen ko suuɓi ko ko ɗum jiɗɗen an ɗum jiɗɗa ko gandal Allah rokkuma ɗum